Hawwa Diallo. Hawwa, ka gadanɗo waɗi supporté Yakar quoi. Eyi. Jiiɗa match o? Ah, match o no weli de, pourtant Yakar naɓe joui, machallah. Mbawmi tan ko yo ɓeydu, mama men gaño min jaada e victoire. A ɗamini mon dañi victoire? Holno darde puɗɗon dara? Somi dañani noon tan ganda ko Allah waɗi. Eyi. Hol erreur mo mbatta e supporter Yakar ɓe? Ah, mi waɗa félicité, mi waɗa supporté. Yoɓe continue oɗo démarche, machallah. Ɓe joui, machallah, ɓe joue, machallah, kam jambare. Min mbiyetemi ko Abdoulaye Diallo quoi. Abdoulaye Diallo, ka supporter Al Wafa? Eyi, kam. Holno jiiruɗa match o premier mi-temps o? Ah, match o pour l'instant, premier mi-temps o, machallah quoi. Al Wafa kam fawi ɓe koyngal quoi. Min kam ko ɗum jiimi e yiyandam quoi. Eyi, heddi tan noon ko but quoi. Mais pour markude noon. Pour markude, Al Wafa no foti markude quoi. Domini ke taw markani no hamni seeɗa de. Wallahi, ɗum minen domini ɓe, te min markani quoi. Eyi, ɗum tan woni problème o quoi. A ɗamini mon dañ but quoi. Mbeɗa waɗi ɗum yakar inchallah quoi. Donc hol erreur mbatta jour ɗi? Eyi, mbeɗa waɗa ɓe yoɓe jour 16 tan. Sabu ko ɓooyata tan won jour goto kelɗo ɗo quoi. Sabu sa heeli tan ko an tardinta hoore ma quoi. Eyi, mi ñaagui kadi yo Allah yawtinir ɗum e dow jaam tan quoi. Eyi, bon, préparation comme no matchaaji ɗi fof de. Oui. Et je pense que Yakar, kamɓe jeeya e équipe aji ɓurɗi daraade ɗo e Njum, l'une des plus belles équipes ɗo e Njum. Déjà, c'est un bon point. Même si amin mbanno mérité vraiment waɗde remporter 3 points ɗi. Bon, je félicite vraiment mes joueurs. Ɓe mbaɗi heen fof, ɓe mbartiima. Donc, ko heddi ko min mbaɗa préparé rek pour la suite. Match passé, match garowo holmo jouudoton? Je pense que min joudat ko e Njum Waalo. Njum Waalo. Ouais. Ɓe njogiɗon 4 points walla? Donc, pour l'instant, min njogii ko 2 points. 2 points njogiɗon. Ouais. E jooni holko eroɗa e supporter uji moɗon match garowo? Bon, yo ɓe ngar en masse, comme no ɓe mbaɗiri ni hannde, ɓe mbaɗa renforcer équipe o, ɓe mbaɗa ɗum doolel, comme no ɓe keewi waɗirde ni. Vraiment, ko heddi ko équipe o kam, ko joueur aji poti waɗde ko entraînement, maɓe mbaɗ ɗum haa gasa. Donc, so min ngari ɗo e terrain kadi, mamin tottit fof. Mais victoire kam ko Allah jogii ɗum quoi. Amin ñaago rek, match aji garooji ɗi min daña victoire quoi. Min njii duuɓi mon hannde heewgo e arbitre ko saabi? Bon, parce que aussi, arbitrage aussi, vraiment, ça laisse à désirer parce que tout le monde a vu quand même que penalty laaɓɗo cer. En plus, avec des hors-jeu ɗi nganndanɗaa hoore ma. Donc, on n'arrive pas à comprendre et des fautes aussi et des cartons vraiment ɗi nganndanɗaa hoore ma, c'est pas justifié. Donc, l'équipe adverse aussi, ɓe mbaɗa mo pression, il se met à donner des cartons e joueur aji amen. Donc, ɗum tagi minen aussi, comme no ɓe mbaɗirtini pression arbitre o rek, min mbasa waɗde cédé, sinon affaire o ɓeydorno ɗo bonde quoi. Ɗum tan saabino ɗum. Mais dans l'ensemble, ko arbitre o aussi, ko neɗɗo rek, ko aussi quoi. Amin mbaɗa mo félicité e arbitrage makko, amin mbaɗa mo aussi encouragé, janngo e jam o waɗa, ɓe mbaɗa revoir affaire o rek quoi. Adi fof ko mbeɗa waɗa félicité Halwar quoi, e ASC Yakar fof. Ɓe mbaɗi match baɗɗo intensité, gila premier mi-temps ha deuxième mi-temps o fof, presque ballon o daraaki quoi. Mais comme no mbirannomaami ni la fois passée, équipe aji ɗi fof poti, poule amen o ko waɗi remonté, ko noon. Enen o wiya men ɗo match min mbaɗi qualifié, bon, mi wiyamo non, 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 min mbaɗani qualifié. Parce que aɗa waawi yaade ha ɓooya rek, henndu ndu wahlito. Eyyi, hannde noon ko ɗum woni ɗo quoi. Halwar kañum ne arno victoire, parce que ɓe ngummi koye deux défaites, mi annda défaite gooto. Eyyi, wawano weeɓde quoi. Absence si, est-ce que ala ko waɗi équipe o? Bon, si, si, ça pèse, hein, ça pèse. Mais bon, ko woni ko ɗo kadi, ça vaut comme les absence uji. Mais hannde kam waɗama ressentir quoi. Prochain match mum, holo? Ko Médina Niang. Médina Niang. Eyyi.